bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw haɓirde Pindi TV en calmini funnague hirnague rewa worgo en garti e émission men gande ɓaleɓe ɓe mbi gande mon onon ɓaleɓe kono tan mbiten ko fina tawa men nde tawno gandal mbiyata ko famɗo suuro heewa lammina koɗo men hande o noon o wiyetake koɗo sibu o rewino ɗo e galle he o riftiɗo ko teskade golle makko laaɓɗe onon jokkodirɓe makko ɓuuri andude holno woyi nunɗal ngal o jogui e timmal makko no woyi on woni Cheikh Baye Sow neɗɗo so wiyama Cheikh gasi timmude ɗum noon hande kadi ni ko almuɓe noddi en mbi yo artu e télé ɗe minen de emin keftinima so haali tan min paamat somin gollodiri komin gollodiri ko kadi Allah na waɗi hen sutura jaabe ɓe o gollodirno ko ɓuuri ko hen heewde mbi ko gollodiri koye mumen jiiɗum beltima ɗum noon enen eɗen belti e neɗɗo baaɗo noon nunɗal ina moƴƴi e liggotoɗo ɗum noon Cheikh Baye assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله bandiraɓe fulɓe mi salmini mon joore mon mi weltane mon mi ñagane mon Allah jaam e kisal mbawɗon wonde foof bamoyde anne mi salmini min joorema min janwema min beltanima mon feewen feewi machallah. ɗum noon Cheikh Baye koye ɗanngal gonnoɗa hewɓe Cheikh Ba mbaɗa artani leydi ndi emin jiiɗi tawde ɗum min donki tawde ɗum galle mum ala ɗo ko jaltuɗo leydi ndi Cheikh Baye ɗo wonno eyyi jo mi woɗɗoyano no feewi aɗa anni min mbayri gah no feewi ɗo kono ko jamɓolo wonɗo machallah ko liggey tan min ɗesno yaltude seeɗa mi ɗanngal ngal noon ko foto toon min gonɗo ɗum taki mi wayrino Dakar no feewi hafa ko liggey wonɗo eyyi kono wona hay ndega ko liggey tan eyyi joni noon Allah newni toon hanewe machallah ko min garti ga ɗo gartum noon ko hanki hay gartumi ɗum taki he ɗum ɗesi fanna feewi de ala saga kadi ga kadi hen sohlano feewi eyyi ko ɗum taki hanki hanne no ɓaɗa ndeere no feewi kono ɗum haɗata saba liggey o ko hem namni ɗum saba neɗɗo kadi wonɗo tolnotoɗa kadi a nattat jeyde hoore ma saba sa sohli yimɓe cohli tan a woppa ko cohliɗa ko jaaha ko yimɓe ko cohli eyyi ko ɗum waɗi noon yimɓe cohli émission o no feewi saba siko wayri tan yimɓe heɓe goɗi hen ɓe kortoto andu ko hoɗo gonɗa ko nattamo yiide eyyi ɗum taki kadi hinnen hiɗ cohle no feewi machallah. hande holko mbawɗa min haalande e kesam heeso maako e gandal sifa golle ɗe noɗe jaari no jiiruɗa ɗum eyyi ko golle ɗe kam liggey o kam nani ɗo wonɗo ha joni minen liggey amen ko min leggoto ko nani ɗo wonɗo ha joni min ɗon kala hen ko min ɓesdaki wona hen ko min keɓɓitori caggal saba hande ɗo hen wawi taw ko ɗo woni laabam joowi gargulam ɗo ɗum noon ko guila premier ha ɗo tolnima hande ɓe anduɓe foof ko nin ɗum jiiratno ɗum wona gotum saabu ko hebbitori caggal kay ko yahari yeeso so yi tan a andat ɗum noon min mi hen jitti Allah no feewi saabu wona minen ko Allah saabu minen kam ko min ñagotoɓe tan ko Allah jogui Allah tan min ñagoto neɗɗo kam ko neɗɗo tan kono Allah ne ko jogui ko ene wooda juuɗe ɗe rewini ɗum pour woɓɓe ɓe mbawa ɗum hebde e ɗum nani min hen jitti Allah no feewi liggey o kam boni ɗo gandal ngal nani ɗo ha hande simin jeeɗi min janggi tan min janggat saabu jangde ɗum yonata aɗa wawi tampu tan goppa saabu neɗɗo sa wawen kalgol pinɗa waɗa ko ɓeydiɗa e gandal walla e Allah ko ɗum woni jahorgol yeeso ko ɗum woni nafoore de kalgol min pininen ko ɗum ɗon min tekki kosde amen e ko kala ɗe min ji gandam mawɗa keccoɗo amen min jaakude o wonko ende hafa min jahata makko min caggito walla min jangga simin gandi min ƴetta min naftoro simin ji goɗɗo cohlot ɗum min totta ɗum naftoro hafa ko ɗen kosɗe min goni ko liggey tan min goni ɗo min goɗɗo ɗe leɗɗe ɗe min cafriratno e dowuji ɗi min mbaɗatno halwuji ɗi min mbaɗatno foof
hafa min ɗon kala hen ko min ɓesdaki yawtaniri yeesa hafa wona hen ko hibitori caggal ɗum nen ko min hen jetti Allah no feewi no feewi machallah sirlu tengtuɗomo Cheikh Baye hande yimɓeɓe Cheikh Baye Cheikh Baye Cheikh Baye nda Cheikh Baye addu Cheikh Baye ruttini Cheikh Baye hol sirlu Cheikh Baye eyyi ko sirru kam ala saabu minen kam komin almoɓe tan ko heɓ amen mbawi seerenɓe tan noon kono ko ɗo min tigi kosɗe amen koɗo laaɓi ɗum taki aɗa neɗɗo sa yiiɗi woda neɗɗo a tegat kosngal ma laaɓi guila premier ko ɗum pusatma ko ɗum naɓanma saabu mbiyata kala ko wona gonga ɗum ɓooyata ɗum wawa ɓooy ɗum yahata eyyi minen noon kam minen ko gonga laɓɗo tos min tigi kosɗe amen ko gande laɓɗe tos ɗon min leggoto leɗɗe celloɗe min leggoto ɗum min leggoranto ko yimɓe min balla yimɓe kadi saabu wona kadi kala mo tutten amen seeɗa makko min legganta ɗum ala wona noon min leggortono hayde ɗum ɗo laaɓi hami tampi saabu neɗɗo hinama ara hen jogo rafi tawa wawama yoɓde hakke o ko ligganɗa ɗum ko an mbaɗana ɗum pour saabu Allah ɗum hafa hen wona minen ɗum min ɗum mbaɗa firtide ɗon almudo garɗo dafaɗo mbo ala haɗa gollodira e mo eyyi ɗum waɗata leggarano saabu Allah saabu min jogo gandal ngal walla leɗɗe ɗe min jii o ñabbomo ñawɗa min ɗum mbawi safru hay sa min wawa yoɓde hakke on min liggi nani min ɗum mbawi waɗan ñewran safriran saabu Allah eyyi ɗum noon Cheikh Baye weeɓani kono noon aɗa waɗa ɗum wonde ɓen famarɓe doole mbiyeten saaha foof waɗate aduna ko ɓe mbawi ɓe mbawa kono noon bawɗo foof kadi ne ko ballaɗo duttotoɗen joni koye banggue ƴewgal ma ha joni koɗo wonno woni eyyi tigui ha joni ƴewgal ko ɗo wondo tan woni ko ni min ƴewirata noon ko noon tan min ƴewirata hafa ko noon tan woniri kono ƴewgal hen ɓuuri ten no feewi e leggoyuji saabu aɗa neɗɗo hinam wiya ko ƴeewo walla hen wawi ƴewde o gara mum o ƴewanma hafa haaju omo cohluɗa andu walla yo haalanmama o tehmama haalan on ɗum on woni biyeteɗo wawa ƴewde saabu darangal neɗɗo sa ɗum wi komima dara neɗɗo o namnima ɗum ko fotma ko a namnima ɗum inɗe ɗe poɗɗa ɗum namnade e ko ƴeworata o ƴewani ɗum ka ɗum poɗɗo haalan ko woni ko haaju makko hama ɗum laaɓato saabu ko ɗum woni ƴewgal saabu neɗɗo so andi haaju makko o ƴewnatako mo saabu sa yi ƴewgal ɗum a yi a anda ka ɗum poɗɗo andude walla ka ɗum cohloɗo andu walla ka cohloɗo andu ko arata walla ka jeɗɗo naata ɗum ka cohloɗo andu e ko tawtatma hen walla ma yaha walla yahata ɗum takata neɗɗo hena darde e dargal noon ko woni foof hen nder saabu aɗa hen yiya sadkuji aɗa hen yiya uddade aɗa hen yiya booli aɗa hen yiya ko woni foof kono kala hen ko darɗa kala hen ko jiiɗa ko haalan ɗum neɗɗo o tan eyyi ko ɗum woni dargal laaɓi ceer ko on woni Cheikh Baye Sow ganda joɗɗo gandal nden ko hande yimɓeɓe no cohli renade woni kesa eyyi ko nden ko hen moƴƴo no feewi e neɗɗo surtout ma jaman o mo gonɗen hande saabu jaman o hemo moose no feewi jamana haroji e dukoji e cowoji woni foof hande e ɗum woni ɗo ɗum taki neɗɗo a waɗata hoorema ara hadde goɗɗum hinama hen tawte ɗum wowi bonnude eyyi ɗum taki kala bawɗo wadde ndenka a hoore makko yo wat ɗum yo waɗa hoore mum ndenka saabu woppude ha gañoɗa duwa safrade ɗum an wadde hoorema protégé hadde wonko hinama yana ɗum ko ɗum ɓuuri ɗum eyyi nden ko omo moƴƴen no feewi e neɗɗo laaɓi nden ko neɗɗo ma reene ɗum ko koye gurdam neɗɗo o ɗum tawate kono so nden ko yawti ko udditare neɗɗo yiiɗa jooɗade ala ko dañi baba maɗa wi bawɗo gowɗo dañde wawa jooɗade daña hen woodi sa raari hande e jaman men hande basal hen mosen feewi saabu ko wasɓe heɓɓuri han ɗo tampode e siko tawino hande jogueɓe foof e ɓeni mbatti hakkillaji e wasɓe heɓ ɗumen balla ha nden ma ɗum samor no feewi kono neɗɗo jogoto o ɓuurma nayde eyyi o jogoto o ɓuurma nayde eyyi ɗum taki hande jaman men hande ko ɗum hooram tan woni ɗum taki neɗɗo a liggoto mbaɗa e muslayi e hoore ma leggoɗa sa wawi wadde hoore ma e ɓayere en mbaɗa sa wawi wadde hoore ma nden kadi mbaɗa eyyi mbaɗa hoore ma udditare saabu ko ɗum udditata neɗɗo ɓe dañɓe wasa en ɗoɓe nde haɓe dañi wasa en sababuji ɗi ɓe mbaɗi kono neɗɗo kam kala ko woni arsoko makko o wawa ɗum wasde dañde kono neɗɗo waɗata sababu ko ɗum waɗɗi neɗɗo a waɗata sababu eyyi il faut dillina sababu ballal yo tawe junggo jomum tigi hen woni ko noon tigui ko wona ko ɗum ɓayri
hande baɗono Ibrahim Thiombane walla Signe Mansour jittan ka nanede yo nane tan eyi ɓaƴere no yo nane tan hen waɗi façon ngaji hen waɗi yiɗaɓe wat ɓañere ɓe nane wono yettaɓe dia min jeeɗa ɓañere tan nana kaari kono waɗi ɓañere kadi ɓañereji leɗɗe ɗe lototoɗa woni leɗɗe halis sa waɗi udditare lotoɗa ɗen leɗɗe heɗɗum uddeta Thiombane den yiɗi halis walla caal eyyi ko ɗen leɗɗe ɗem leɗɗe halis ɗe eyyi ko ɗen gon leɗɗe halis ɗe yimɓe ne cohliɗe tigi ɗen ko lotle mbaɗanteɗa sa lotle ko balɗe jeeɗiɗi lototoɗa ɗum sa lotema noon sa lotema waɗi udditare nde happarɗa a tottama ɓañere nden lotoɗa balɗe jeeɗiɗi a lotema ɗum hadde balɗe jeeɗiɗi ɗe timmu tawi tan a waɗi nene poɗɗa waɗir nene mbiyeɗa ya waɗir ɗum kam a yiyata ndego so Allah mbala e nder lotgal ngal ala ko ngal waɗi lotgal halis kam mbala waɗaki reeno sukaɓe rewɓe haliji ala kono ɓandu kono aɗani ɗum no udda neɗɗo no feewi eyyi aɗani dañal e arso ko ɗum yiɗa fijirde no feewi ɗum yiɗa suɓeji en ɗen gueɗe ala eyyi sika yiiɗi dañal ɗum a rentoto ɗen gueɗe saabu ɗum ko fijirde eyyi ɗum way kono jogade han jawdi aɗani fijira ni yarat kasar tan hin fo hani laaɓa e saabu ɗum ala nafoore ɗum sa sogoni sa waɗi udditare a loto lohle daneje a renoto fijirde nde ha lohle ma para ha heddo ko lewan makko eko waɗɗi makko ko jeyɗa ko eyyi ko ɗum tan poɗɗa wadde ha lohlal lohngal ma timma singal timmi noon hanti ɗum ala probléme ala belɗa anti kono sa wawi ko cakani kam woppu tigi jaɓanten joni ko nooɓo baɗana Kalidou Amadou Ba tariji e baɗan Oumar Alhaji Ba Mafre e baɗan Bolo Sow tariji eɓe jiiɗi rewɓe kono famille rewɓe dal mbasi hen yaadude ɗum ne kabaru eyyi gaɗenni nooɓo ko nooɓo ne waɗi façon ngaji ɓe o ko nooɓotoɗo pour o waɗa o sohnaji o ko nooɓotoɗo o neɗɗo beeli yiyaɗa ɗum ko hono ni han tan hakko neɗɗo patron mum aɗen ɗum fo hono wona ko ɗum façon ngaji kono kala hen ko minen kam min mbaɗa min jattoto ɗum min kaɓɓa ha jagga si ile ha jaggi kam pari eyyi si pari o wawa rewɗa o arani ma o force o ara tigi ɗum woni nooɓo ɗum noon ko tigi rigui ɗum woni nooɓo o mo ganduɗa noon kañum ni ha joni ko dewgal tan ni kalɗen ɗon tigi ko banggue dewgal ngal tan mataw jarda kono noon garduɗo banggue goɗɗo a waɗanta ɗum kaɓɓal ngal hakkude neɗɗo e neɗɗo mo jiɗɗa dañde ndega dal woni ko mbimi ko gennani woni neɗɗo patron ma walla ko neɗɗo ko wayi noon tan neɗɗo mo jaɓɓorɗa ndega aɗa andi koreji men wonɓe han caggal lesdi ɓen waɗi hen han yettaɓe dia no nodda kam no mbi hakkunamo Touba kam ɗum fof no wona hen kono ɗin nuuɓeji fof heno mbaɗe eyyi ɗin nuuɓeji fof heno mbaɗe saabu a tottete inɗe neɗɗo tottama inɗe ɗe cuhloɗa woni patron ma no tampinma patron ma yana tampinma wattanima hakkille tan watma liggorgal aɗanni neɗɗo hinama adda galle watma liggorgal ya an a liggota watma liggorgal taw hakke omo liggota o yoɓanimo ɗum taw kam koko jogui ko ɗum gasata eyyi ko hono ɓen noon jaggate mbe yoɓe noɓan patron mumen e goɗɗum ko wayi noon kono kala en ko wawi won minen si min keeɓi inɗe ɗe min jattoto min kaɓɓa cekleji ɗin ko jenni min ko ciyata ɗum ɗin cekleji min kaɓɓirata min jattoto min kaɓɓa ha jagga hayso jaggi minen min gandat ɗum jaggi saabu simin naati halu min koyɗat ɗum walla simin lele min koyɗat ɗum jaggi so jaggi tan so jaggi tan bawɗo kaɓɓugol si jaggi tan o andat ɗum jaggi bawɗo kaɓɓugol si jaggi tan o andat ɗum jaggi saabu ma hoyɗi ɗum walla waɗa yii nen o holla ɗum jaggi ɗum fal forcé ɗum tagi hen waɗi yimɓe heeɓema kaɓɓano walla ɓe ligganma walla mbima ɗum fal forcé ɗum jaggat walla ɗum waɗat ɗum noon ɗum waɗata ɗum eyyi bawɗo kaɓɓugal tigui rigui si haɓɓi tan si jaggi mo andu si jaggi si jaggani mo andu jaggi bono façon ngaji ha heewi min jogui hen ɗum si jaggani min mbattat ɗum eyyi ala sago ɗum jaggat inchallah ala sago ɗum nototo ɗum ko laaɓede ko waɗata ko wawde ko waɗata ko ina weeli no feewi Cheikh Baye Sow eɗen jogui haqiqi tigui kanko wawde ko waɗata ko kono jaɓanten ko yaltude leydi yidde kayitaji walla wonde caggal leydi yidde toon kayitaji ina waɗa suuɗoru ndewmi takel eko wayno kayitaji ɗi eyyi aɗani kayitaji ɗi heeɗi tampini yimɓe no feewi saabu min no waɗi hen nodda kam no mbiya kam ne jaheɗe yimɓe ha heewi kono pour heɓe ñagane pour keɓe kayitaji kono ɗum teehi ha woni walla neɗɗo noddami wiyam min komi jahɗo seere ha tampumi kono kala mbiɗomi hen noon tan mbiyam ɗum tan ka siwa yande e ceernama eyyi saabu ñagotoɗo kam ko ñagotoɗo tan eyyi demin ka wi o tampi heno woyto heno haala foof
eyyi kono min nani jaggarami ɗum tan ko ɗum liggey walla taw ko Allah wasi ñaaw hakkude makko e ñagantoɗo ɗum o wallata wonko woni ɗon saba neɗɗo hinama ñagono sada kuuji gon hen walla uddare won hen walla goɗɗum ɗum haɗa ñagone o jaggo walla ɗum haɗa ɗum yottade ɗum tagi yaltinde sada kuuji koko moƴƴi no feewi sadak hayso neɗɗo wi anam ya yaltinde sadak sika fini leesa ma aɗa wawi ƴetta sukara ma cakkora walla ɓoccoɗe ma walla goɗɗum ko ranwi cakkora ɗum no uddete neɗɗon moƴƴe neɗɗon feewi sa haalnama sadak nene sa wawi mbaɗa sa hoorema mbiya joomum a wawa wadde goppa saabu hen waɗi heɓe Allah hen andi neɗɗo nodda kam wi kam mi leggodere neɗɗo o mi yaltini sada kuuji ha heewi kono hafa ɗum hoorema gasde mi wiye sadak kam sada kuuji kam fotani heewa waɗa kewgol saabu so ndewi lawol fotani heewde sa yaltaniri no wona lawol noon walla tan hafa a yaltinat tan kono gasata saabu ko waɗi ko potta yaltin sa ƴewani neɗɗo a yi o sadak o ko ranwi foti yaltin sadak o yaltane ko ɓalwi hafa sadak o ma ala tan nafoore ɗum ala nafata eyyi ɗum tagi noon ko heewi hen dala yimɓe ha heewa firti yo neɗɗo tonga e ko wiya ko yaltin eyyi so yaltini kadi fiɓo hen haaju mum eyyi fiɓo hen haaju mum walla jaltinirano fotani yaltinir ɗum kadi heɗum bonna kadi no feewi no feewi tigui siftoran min tongode nde keɓatɗa numéro mum ko 77 275 78 98 ko on woni numéro o tongode makko ko 77 275 78 98 en gari ha jaaɓi ha tirde kono ko ɓuuri tampinde nde tawno wi gorko ko nadere wi gorko ko ɗum tigui wi gorko woni gorago hande e ɗum tampini ɓe mbi min de somi yeehi lawol gotol mi jaafo e konngol ngol mi darima ɓe mbiwa mi yahata ɓe mbi somi ɗesi yaade mi daroto kabaru moƴƴo eyyi ko aɗani ɗum hande jaman men hande no tampini yimɓe en feewi min kam hibnoma wima min ɓe ara ɓe am ɗo Sénégal de mi wiyanimo ɓe wonɓe caggal e Sénégal ɓe ara ɓe am ɓe yellotoɓe ɗum ɓuuri hewde kono minen kam ko leɗɗe men cosaan ko ɗum min cofrirata ɗum min jahata leɗɗe min dantene leɗɗe ɗe min guettata min gadda min defa min pewna min tottuma sa woɓi traitement o hadde gas a yiyata résultat uji ɗi kono no waɗi façon uji ha heewi kola kala hen neɗɗo o woniri si haalani amen tan mamin ganduɗo ko ɗum safrata ɗum walla hay sa hen wondine a anda ɗo neɗɗo aɗa jogo ñabbu poɗɗotoɗo reedu ma walla goɗɗum se tawa a anda neɗɗo ƴewanma o yee ɗum hen kala hen min jii hen min karanamma de min cafarnatmo ɗum eyyi hen waɗi hen heewi hanne yeeyatɓe ɗum hen heewi hanne yeeya ɗum kono hen waɗi yeeyat ɗum taw ɗum moƴƴani eyyi neɗɗo hen yeeya taw ɗum moƴƴani ko mbiyata ko guttugol gono aɗani gono ƴuufat tan ni hande seeɗa tan o darto eyyi hene waɗi ɓe tottanmo ɗum hene waɗi leɗɗe ɗeɓe jeeyata ɗo marché ji he waɗi hen heɓe ɗum jeeya waɗi botoloñ ha heewi nani publicité ji ha heewi heɓe ɗum jeeya koñ botoloñ koñ moƴƴani eyyi saabu hen waɗi ɓe tottanmo ɗum ɓe mbaɗa hen seeɗal tan jiiya résultat uji ɗon yontere ɗum natta kadi ɗum arta kadi ɗum wonno ɗum noon so en sukki seeɗa ɗum yahata hen hay sa ɗum yiiɗi safore ɗum nattat safore hande firti doole majjum ɗum to wari ɗum ustote eyyi ɗum o tottanmi hen seeɗa tan jiiya hen résultat seeɗal tan tolni hedde yontere en tan kadi garta kadi ɗo gondaɗa kadi firti safrarade leɗɗe ɗe ɓuuri joguede jooɗo safrerede ko yarate ko eyyi leɗɗe men adanteje ɗe ko ɗen woni ganduɗa sa ɗo safrarama ha selli tan ɗum paari ɗum ittota ɗum laaɓa saabu hen heewi ke mbaɗat ɗum koye mumen hen heewi ko ñamdele heɓe ƴettata ɗum minen waɗi ko ñabbuji eyyi ɗum foof minen kala hen ko ɗum woniri min gannen min cafrirat ɗum kono ɓe kam mbutoñ mumen tan ɓe jogui heɓe jeeya ɗum cohlumi tan ɓe jeeyma butel jaaha mbaɗa utilisé balɗe seeɗa tan kadi ɗum arta kadi ɗum wonɗo ɗum noon sa hen sukki balɗe ɗiɗi balɗe tati hen hay sa ɗum yiiɗi safrade a wawata ɗum safra sabanti ɗum yahata ha ko famɗe ko joguenɗa ko ɗum itto e ɗum nen ɗum laaɓa tos eyyi hen waɗi hen ɗum ganduɗa mi wawata ni yetteyade saabu yimɓe hilfeɓe jeeɓata medde eyyi kono so neɗɗo nani haala tan ma fawmi ɓe jogueɓe ñabbuji ɗi heɓe seeɓi heɓe gande ko woni hen foof ɓe soodata ɗum heɓe gande ko woni hen foof eyyi heɓe gande ɗum noon eɓe gandi ko woni hen foof en gasni haalaji holno mbaynortoɗa e yeeɓoɓe Ayaw habdirde Pindi TV kono e almuɓe ɓen ɓe ganduɗa ene jogdema aadi ene jiiɗi yiidemo e kala saaha hande Allah artori eyyi ko joni kam ko ɗanngal wondo kono min garti ko yettude Allah no feewi yettude bandiraɓeɓe e ñaganade ɓe Allah jaam e kisal e mabɓe e kala neɗɗo wawi wonde foof yo Allah ko ɗum cellal e balɗe jutɗe e battane moƴƴe kala ema neɗɗo wawi arde yalla yo taw ko on woni ceerno makko yalla yo Allah humto hajuji ɗi o ƴetta rafiji ɗi ɗo o sellena foof en machallah o waɗa jaam e Sénégal min beltanima on onon Pindi TV min jetti on min jaranima on machallah
jarman jef laaɓi tigi ko golle laaɓɗe ngoni teddugal e ndimagu ko on woni joɗɗo gandal innira wiya Cheikh Baye Sow gonnoɗo e jillu mum arti e nder lamorgo leydi Sénégal ngam kadi ne golle makko timmuɗi golle makko ngarɗuɗi kanko kadi wiide kala almuɗo mbo haaju mum jogani gasde e mum wota Allah adduɗumi mum ɗum so tawi neɗɗo wi noon ina hooli tigi ko waɗata ko eɗen paami tigi ceerno Cheikh Baye Sow hoolademo ko waɗata ko kono kadi ne almuɓe settade aɗa wawi gollanade neɗɗo moƴƴo tawa o artata e ma sa gollanimo neɗɗo moƴƴi o arti kono kadi o ɓeydi teddugal o holliri tigi golle sohla hen ko woni siftorande on tonggode makko ko 77 275 78 98 77 275 78 98 77 275 78 98 jokkon e yebde télé mum e programme uji kesi pul Ibrahim Thiombane Signe Mansour Allah jarama on jarama